musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam rewintoɓe kabaruji e nder chaine men Titonde TV en garti e gardidi kabaruji men gadortoɗen ko toon to wuro Seningo wurogo diine l'islam toon to gandanɗa hoorema woni Madina Gounass ene wayno o mo gandanɗa hoorema gownoɗo wadde baɗo kala e saaha waɗi ha waɗande mum rufi tigui rigui e nder nokkuji men kala woni Abdoulaye Walle ene wayno kadi aussi o walliti rendo ngo e gueɗe kewɗe kono noon o maahi juma toon to gandanɗa hoorema woni Madina Gounass ene wayno juma o paari ko juma jaƴƴo pattamlamo ko juma mo gandanɗa hoorema o wiyete ko juma Sifaw juma o noon woni juma mo jiiton ɗon o ko maadi pattam lamiri ndi gandanɗa hoorema kala biyo washona la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah astahfirullah tabite ɗemgal ma ina wayno so tawi wonde ka beltorontoɗo diine l'islam sa yi oɗo juma a heɓat hen fartange sanne kadi aussi juma o waɗa ko tahani ne tawno ko wuro ngo gandanɗa hoorema ngo diine l'islam farnorto ɗum woni Madina Gounass eɗen ñaago gueno no rokkata en julde hen juldeji kewɗi julden e ceerno men Ahmed Tidiane Bah mo Madina Gounass. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi ndi ene wayno noon hanki o wonno ko toon to gandanɗa hoorema woni Touba ene wayno noon ko kurel biyetengel Touba Ca Kanam mo gandanɗa hoorema hande ko kañumen kuufi gueɗe gonɗe e nder Touba ɗe kala ene wayno noon ko hanki wonno ñalawma teddiniraɗo lorgo leɗɗe walla ñalawma teddiniraɗo lekki e nder windere he wiyanoma wonde ene sohla fodde milliarduji jeetati leɗɗe ne lorate e nder windere nde ne handiri ne tawno lekki ko kañum woni nguura ne tawno hay fofandu yimɓeɓe koye leɗɗe ɗe dañete ne hanirta niyanna ɗum foof e wadde noon kanko président noon o dañi fartange wawde joddade on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni khalife général mo Touba woni Serigne Mountakha Mbacké ɗum noon ene wayno eko haali ko o haali e maggal Touba payaɗo o wi noon ene wayno ko ardi omo ara ɗo jammago he ko kanko e premier ministre gonduno toon to galle makko ene wayno noon ɓe jiwtidi par rapport e ko fewti e maggal Touba o maɓe ƴettu ministére uji ɗi gandanɗa hoorema kañumen gueɗe mumen ene jeeya eko sohlete toon to gandanɗa hoorema woni maggal Touba o ɓe kalda e mumen ɓe ƴeewa holno ɓe potata wawde waɗirde ha maggal ngal rewa lawol nde foti wawde rewirde lawol ni hay sino so tawi wonde ɓe keblanaki ɗum sanga moɓe ponno wawde hebde dawal heblanade ɗum ne tawno koɓe ƴetti lefol laamu ko ha joni ɓoyani kono feere fof noɓe mbaɗi maɓe mbat feere yimɓeɓe jaaha toon jaaha e maggal e dow jaam garta kadi e dow jaam te kadi maggal Touba ko journée mo gandanɗa hoorema ina wayno ko Sénégal foof rendi ɗum ne handirta ñana nde tawno ko événement mo gandanɗa hoorema ene wawi yaltinde jencude hewndi e nder leydi ndi ɗum noon oɓe jiiɗi kala jaaɗo toon ene wayno so tawi wonde nawi ɗum ko wawde yaade ene rewra Allah ene rew ne Serigne Touba wiru ni e nder on to muso nden yonti kala ko neɗɗo wawi yo rewranam Allah ɗum noon joomum daña fartange wawde rewrude ɗum Allah ne hanirta niyanna ɗum noon gouvernement o kala ko wawi wadde hen ma waɗ ɗum hen ha timma ne hanirta niyanna ɗum noon ko ɗum woni haalaluji ɗi o ƴetti kanko président de la république e yesso ceerno o fewde tigui rigui ha joni e population o so tawi en garti e haala Moustapha Guirassy mo gandanɗa hoorema ko kañum halfina jangde e nder leydi ndi ene wayno noon kanko o wi wonde Abbé Latyr Ndiaye ko neɗɗo keñiɗo saabu o hettaki haala Ousmane Sonko woto heɗo médiaji ɗi tan o sikka wonde haala Ousmane Sonko o joofi ko chrétien ji ɗi ɗum joofaki haydara e chrétien ji ne tawno Ousmane Sonko ne haalata nde innani hay tariha goto ɗum noon Ousmane Sonko wi wonde ko suka chrétien o foti ko waɗede protégé suka julɗo o foti ko waɗede protégé o wi noon des fois yimɓeɓe ene jawodira gueɗe ɗe nde tawno toon to France so tawi ɓe jii comportement ko hen ɓe mbiyata wonde eɓe juge neɗɗo o wi noon comportement noon e neɗɗo o c'est diamétralement opposé o wi noon bon sa yii ko aɓe waɗi ko tan aɗa andi wonde jogade wutte wona tigui rigui ha joni woni handude e wutte o eno wirini
o wi wonde so tawi abe ene haala haaloluji baɗi hono ni te kadi e leydi ndi gandanɗa hoore ma ene waɗi chrétien ji ene waɗi julɓe won haala makko kaw foti wawde haalde par ce que o fadani ɗum ɗo e abe ummade e ɗemgal mum fewde e rendo ngo te haala ka waɗi ampleur nde feewi te kala ko gandanɗa hoore ma ene jiiɓa ko foti ne leydi hande ardiɓe ɓe waɓe ne mabɓe ni ko kamɓe poti renade ɗum kamɓe kay ponno yiide goɗɗo ene haala ɗum ɓe mbiya ɗum wonde yo deƴƴu walla mba ɗum recadré kono wona aɓe haala kaɗo haala te kadi aussi oɗo lettre ouverte mo waɗi e Ousmane Sonko mo gandanɗa hoorema hande ko kañum waɗi gouverné leydi ndi ɗum noon wona hunde nde gandanɗa hoorema hande te wona hunde fadanode e makko saabu hande julɗo o ene foti yidde Jésus Christ eywa chrétien o aussi ene foti yidde on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni julɗo o ko ɗum woni haala ka te kadi aussi gueɗal gongal ɗimmal ngal enen en ganda probléme aji e caɗele e haalaluji mbaɗi hono ni hen hakkude men saabu ɗum koko yoɗɗi tan wondi ɗon. Ibou Fall journaliste gonɗo toon to ITV ina wayno émission mo waddata e DJ Boubs o waɗi hen révélation ngaji kewɗi caggal nde Ousmane Sonko haali e Thiaroye 44 kanko noon arti e Thiaroye 44 o wi wonde ɓaleɓe waraɓe e Thiaroye 44 ɓe ɗum noon ko armée française mbarodiri e nder koye men e tawno armée française e nder oɗon saaha ko enen ɓaleɓe ɓe ƴetti engagement e yaade wonde eɗen gona e armée France ɗum saabi wonde nden armée colonial o yiiɗi tigui rigui habde e Lat Dior en hay ko nandi hen ina wayno ko français ji ɗi e koye men joɓanno ɗumen eywa ngam yo kaɓɓe ɓen ɓe gandanɗa hoorema ɓe woni Lat Dior en ɗum noon ko ɗum saabi wonde so tawi ɓen mbari ɓen firti wonde mbari ko koye men kañumen e nder koye men ne tawno ko ɗum woni ko wooti ɗum noon waɗi polémique kewɗo e nder réseaux sociaux ji ɗi. So en garti e premier ministre Ousmane Sonko ina wayno noon o waɗi discours par rapport e journée leɗɗe ɗe gandanɗa hoorema aussi e lorgo mumen ene wayno noon Sénégal kala ɗo jaaruɗa waji ɓe nana lora leɗɗe e nder ko haali ko o wi wonde kamɓe ɓe cohlani hay batte par rapport aussi e côté koppareje gummotoɗe e nder leydi ndi fewde e mabɓe saabu ɗum ɓe gaari ko ligganade leydi ndi o ɓuri weldemo hen foof so tawi wonde e nder sommet ji ɗi président de la république waɗata ɗi ɗi gandanɗa hoorema kala président so tawi yettima toon ene yiiɗi yiiyede kono kamɓe teɗanto yiide Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngam wasi ɗum félicité par rapport aussi e leydi Sénégal ko jogui e côté démocratie ko ha saabi wonde mbaɗi élection ngaji ɗi gandanɗa hoorema taw koye transparence ha ɓe keeɓi fartangue wawde dañde polgu e noon ko saabi wonde sénégalais ji ɗi dañi fartangue wawde rokkude ɓe polgu ngu ɗum noon ɓe jejjitani ɗum ɓe daaro hen no fewi haaɓe mbawa gollanade Sénégal o wi noon Sénégal ene sohli politicien ji waɓe ne mbaɓɓini ne haadirti ene tawnoɗo ɓe ndewi haaɓe keeɓi lefol laamu ɗo ɗum noon eɗen gandi so tawi o wona politicien tigui rigui ene wawi a wawa rewde ɗon. Information hande mo observateur e yaltini ene wayno noon e nder oɗo saaha ɓe goni koye jewtugol président hakkude mum e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañum woni 7 sages ɗi conseil constitutionnel ngam ƴewde wadde feere ha waɗa désoudre assemblée nationale ɗum noon ene wayno e nder oɗo saaha ko ɗum woni koɓe kalata less kono noon ɗum fo e wade noon wiyama wonde assemblée nationale so tawi wonde ene waɗe désoudre alay saago ma daña 2 ans kono noon ɗum fo e wadde noon eɓe mbawi ɗum wadde so tawi président nandiri e conseil constitutionnel ɓe mbaso ɗum e article 67 ɗum noon so tawi wonde président nandiri e assemblée nationale si président nandiri e ha joni conseil constitutionnel ɓe mbaɗa désoudre assemblée nationale ɗum noon ko ɗum woni wonde ko député ji APR ɓe goni ha joni e mettinde e nder oɗo saaha ɗum noon ɓe mbi wonde so jii Ousmane Sonko waɗani déclaration politique mum général ɗum koye koyɗe majjum ɓe gonno guila hanki tawa hande arani kono ɗum fo e wade noon kamɓe maɓe daro darde noɓe poti wawde darade nde ha oɗon injustice wasa wadde désoudre noon woni firtude assemblée o ne woniri ni. So en garti e Oumar Youm o woni no ministre des forces armées e laamu Macky Sall ina wayno noon so tawi o wi wonde so tawi wonde neɗɗo o ñaami kalis leydi ndi ene foti aussi rewtinede lawol o wi noon koto woto won règlement de compte ɗum woni gueɗal ngal o wi so tawi wonde ko yidde ko leeri ɗum noon ene wayno président Macky Sall e gouvernement mum pawi ɗum ɗon ha laaɓi cer ne tawno sarɗiyeji ɗi ɓe pawi ɗi e règlement ji ɗi ɓe pawi ɗi ene wayno noon so tawi wonde Diomaye ari ko hen tan wawata rewde
o wi noon sen ƴeewi rapport aji kewɗi ene jaltanno tuggude tan gila 2002 fewde joni mon rapport aji mbaɗeɗe épinglé ene jalta e wiide makko noon kamɓe ene wayno président Macky Sall gollima ɗo hen ko waɗi fayida ene feewi te ko waɗi fayida ko ɓuuri hewte hay sino so tawi wonɓe gandanɗa hoorema tottanoma hen gueɗal leydi ngal ne ponno wawde rewnude lawol ndewnani ɗum lawol no peut-être wawde rewnude lawol eko feeñi eko suuɗi foof yo yimɓe paam kam wonko rewna lawol ha wayno kooci nde tawno Sénégal ne wano hankkini ene wawi hande ni c'est diamétralement opposé o wi kono noon kala ko wawi wonde omo ñaago président Diomaye yo yimɓeɓe mbaɗe audit aji audit o rewne lawol wasa wonde règlement de compte mboɗo jogui lefol laamu tan neɗɗo aussi wonko gandanɗa hoorema fawino ɗum e leggal danam minen aussi mi heeɓi karawas mboɗo yofto Aissata Diop Fall ina wayno wonko haali par rapport e Abdoulaye Daouda Diallo o holliti noon wonde Abdoulaye Daouda Diallo koko arti e parti patriote mo gandanɗa hoorema ko Ousmane Sonko ardi ɗum kono ko Diomaye hande woni président de la république ɗum noon yimɓeɓe jii no wayi ɓaɗodirde e mabɓe ni surtout ça ene wayno noon caggal ne kaɗo haala yalti ene wayno kanko on mo gandanɗa hoorema kañum woni guelongal guelongal Baro o yalti ngam yidde aussi hollirde mette makko e ɗum ɗon ɗum no yo yimɓe paam wonde Abdoulaye Daouda ene jeeya e membre adiɓe fondateur uji parti APR ne tawno aussi confiance mo Macky Sall jogui e Abdoulaye Daouda Diallo ala foof mo jogui e majjum o jogaki ɗum e Amadou Ba o wi kono noon son jii ɗiɗon manipulaji foof ko Cheikh Oumar Anne kañum woni caggal ɗum noon ene wayno kanko guelongal noon o waɗi adressé ko Cheikh Oumar Anne direct o wi saabu ɗum Cheikh Oumar Anne noon yo faam wonde so woni ko dañi ko woni ko caggal Allah ene laaɗo muɗum ko Macky Sall o wi saabu ɗum wonde Cheikh Oumar Anne ne Macky Sall ƴettata ɗum de kañum ala no base e nder département de Podor hande noon ala foof poste mo Cheikh Oumar Anne heɓani e nder gouvernement Macky Sall ne tawno waɗano ko kudd waɗama ministre de l'enseignement supérieur ala foof ko waɗaka e nder leydi ndi ɗum noon omo fonno yobde Macky Sall goɗɗum ko jiiɗa e ɗum ɗo o wi kono noon omo andi wonde kala mabɓe en kamɓe en Amadou Ba en hande ala gonɗo ennemi mabɓe numéro 1 maɓe mbaɗi ennemi so wona Macky Sall ɗum noon en donki famde noon holko woni hakkude guelongal Baro e Cheikh Oumar Anne ne tawno ene heewi e nder vidéo ji makko TikTok ko waɗata attaqué on mo gandanɗa hoorema kañum woni Cheikh Oumar Anne ne tawno kala ko waɗi e kala Amadou Ba en o wi wonde ko Cheikh Oumar Anne ardi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ko ɗum woni ko aranno e nder kabaruji ha saha goɗɗo so tawi Allah lamɗo haaji mbaɗe abonné mbaɗon like mbaɗon partagé ɗacconen commentaire uji mon wonen jejjire aussi programme fongo e fongo safarayi toon to Cices samedi garoɗo le 10 août so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ko événement pulago fof ne fotiri fulɓe kala nde nodda nde garata e keewal gara e peewal mbasen wajjikinade daroɗen e ngal ɗon bawal enen fof garen wadde soutenir mo gandanɗa hoorema aussi kañumne ko rap pular waɗata représenté ala foof ɗo nawani ɗemgal pular ngal e nder Afrique on woni safaray mbeñu ganna Samariya Molo gorko mo horko jere